درس التفسير والعلم والجد كالعباد الملك المولى الصمد فاحتاج ما احتاج من العبادة والهزم والتشمير والإفادة فبركت بوارق الفتح عليه ظهرت خوارق الإذ لديه فكان يفتتن من مرآه بحسنه جميع من رآه فأقبل الناس عليه فزجر وشرد الفرار عنهم ونفر شغل سيدنا الشيخ تجاني يي ندير بيدو سيرم اتف من فوف سكتي من فوف وبعد ذا شغل ندو هبي سكتوجه بيدو سيرم رجا ورتنيما للسهارة سهرة الزير أفاتي أيديمات فاتي ورما رجا ورتنيما للسهارة سهرة الزير ولي أيديمات ندو أرتي أينماد ثم تقلم أجتي بيداج أتا أيه مدينة الجدار ورنبي مدينة الجدار وتلمسان ورنبيتي تلمسان ندو أرتي ورمك أجتي بيداج سيدو يتل سينا شوتي سيدو يادي بيداج يتلمي وبعد ذا رجع للسهارة سهارة فأينماد من سهارة ثم تقل دو أرتي أينماد أتا وأري مدينة الجزار ورو وانغو بلالنغو دمون تلمسان وارتي كون تلمسان كو ودرس وجنجني تون التفسير فيران دي بقر والعلم دندانغال غاندي وجنجني ودرس وجنجني التفسير فسر القرآن والعلم دندانغال غاندي kono ko janginta ko wajadda umusubi fi qar'i hungude babi damal al maliki lam al maula khalifa as-samadi pandi tedo ko gonga omo jangina kono kadi omo subi wirdude kurus to omo jaggi kurus makko kadi mi yaada sona jangina dada wi وجد أصوبي ما في قرئ أمهم بابي دمل الملك لام المولى كليفة السمد فاني تيلو فهتاز شيخ تجاني فندني ما هتاز كو فندني من العبادة أدوي الله والهزم أداداد والتشمير أنيراد إلقاد والإفادة أنفت لجنجين ko woni tilmisan ko omo rewa Allah omo liggo omo janni fahataza o fandini mahataza ko fandi min al ibadati immorade e dewal Allah wal hazmi e dawa dadade dawa ngesamu wat tashmiri e nyorade dawa ngesamu wal ifadati e naftude janni wadde fa barakat maji bawariqa majle al-fatihi udditare alayhi e dow mo nde o rendini dedo gedeta o fuddi danje fatu kadi ne khabaro fuddi fa barakatu maji bawariqu majle al-fatihi udditare alayhi shaqti wana wa zaharat feeni khawariqu cekoji al-izzi teddungal Allah kawisaji ladayhi do makko kawisaji puddi fenje do makko ɗum tagi yimɓe gandi nde wari premier hay goto andam ko ma fatu o fuɗɗi arde kawisaji puɗɗi nde yimɓe gandi wa zaharate feeni hawari u ceekoji bi ma'ana kawisaji ɗum wiyete cee ko aada yarani foof seeka ɗum waɗa wiyete kawisaji hawari u cee woni kawisaji ceekoji al izzi teddungal Allah kawisaji Allah peeñi ladeyhi ɗo makko wadde fakana latim yaftatinu ene welto yaftatinu jami'u man ra'ahu kala jiɗon min mar'ahu de e yirde makko kala jiɗo Cheikh Tidiane e yeeso mum welto li husnihi sabu ngarɗudem wadañi annore hankadi kala jiɗon welto fakana Cheikh Tidiane latim yaftatinu ene welto jami'u man ra'ahu ayide ay don fa'ilode sa jangina hawdum fo hewan atampara
fakana latima yaftatinu enewel jami'u mar'ahu kala jiiɗo min mar'ahu e yirde makko kala jiiɗo yeeso makko ne welto li husni sabu ngar a tamparayta kono sa wi joni fakana latima yaftatinu ene welto min mar'ahu e yirde makko li husni sabu ngar yewre ɗum ne haala yaftatini ene wel min mar'ahu yummorade ani posnoɓe woɗani min mar'ahu yummorade yirde makko ɗum li husni sabu ngarɗudemo jami'u dendagal mar'a ene firide kono kam yoɗade jangudina ko law fuɗɗa fof jangudina fakana latima yaftatinu ene welto jami'u dendagal mar'ahu jiiɗomo min mar'ahu immorade e yirde makko kala jiiɗo yeeso makko ene wel bi husnihi sabu ngar wadde nden nde o fuɗɗi dañde fa omo andi noon o wonko sohli taw nde o fuɗɗi dañde fa aqbalan nasu yimɓe ɓe kucciti alayhima tanko yimɓe dagani nde yimɓe fa zajara o gufi yimɓe ɓe o wi min komi jangguinowo kono yimɓe jaɓani wa sarrada de o dogni alfirara dogde anhum gaga yimɓe o wi son goppani ardode mi yahat lawolam kono ha joni yimɓe jokki o nafara o dogi o yalti wuuro o yalti o hajjoy ko ɗum noyimo haj ko dogdu yimɓe noyimo kanko wona on saaha o yiɗano hajjoy kono saabu degde sabu yidde juuroyade annabi o ɗum tan noyimo fa aqbala hucciti annasu yimɓe alayhi e dow makko fa zajara o gufi yimɓe ɓe wa sarrada de o poññi wa sarrada o poññi alfirara dogde anhum gaga yi caggal ɗum wona fara o poñi ثم سما بأزمه القوي بالحج مع زيارة النبي ومن تلمسان إلى بيت الأجل سنة 96 ارتحل فهل تونس وسواسة سنة فأيقظ القلوب من سجن السنة وكان في تونس إذ ذاك ولي بشر شيخنا بحبه العلي بشر شيخنا ولا شيخ بشر شيخنا بحبه العلي ويسم رفتي سما شيخ تجاني أقمت ديم بأزمه إبلتال مكو القوي تنبيل للحج جورا يا رسول كاب للحج فاجتا رسول مع زيارة ولد جورا النبي ويودي يا وحج يا وجورا يا النبي سبو دوك دكديم بيبي ثم رفتي سما شيدنا شيخ تجاني أقمت ديم بأزمه إبلتال مكو القوي تنبيل للحج فاندتا سودك مع زيارة ولد جورا يا النبي صلى الله عليه وسلم جنون بيا فرتهلا أهيرلي فرتهلا من تلمسانا إمراد غودو أي بني مدينة الجدار كان يون تلمسان فرتهلا أهير من تلمسان وإمي مدون سنة دي 86 taw fergona yaara e duuɓi ujunere e temedere e capanɗe jeetati e jeegom wona o jibirano ko fergona yaara e ujunere e temedere e capanɗe o immima ɗon omo yiɗi hajjoyde fergona yaara e ujunere e temedere e capanɗe jeetati on saha omo yaara e duuɓi capantati e jeegom wona omo yaha duuɓi fartahala o hirndi kanko seydina chahti min tilmisana immorade ngoɗo holto feewi ilal baytil a jalli fewde to suudu mawndu to holnde o immi tilmi sanata ko hitande 6 jeegom wa samanina e capanɗe kono taw ene tawi ujunere temedere ko ndeno foti o ɓooyi e lawol he
ɗum ɓe ganda ko o yinno tan ko dogde yimɓe ɓe o yinno tan ko dog o ɓooya lawol fa halla o jippima tunusa ndiɗo leydi nani de waswasa tan e ngoɗo wuro wiyetego waswasata e leydi wiyetendi Tunisie o woni ɗon sana tan hitande nde immi alasi o yetti tini o waɗi ɗon hitande ndiki ha gandare kede wona ɗum wonno ha jum e nder hitande nde o Tunisie ndi Tunisie woni waswasata fa ay gaza o findini al uluba ɓerɗe Tunisinaɓe fa ay gaza o findini al uluba ɓerɗe min sijini immorade e kaso assinati mum o jangi ɗon Tunisinaɓe hitande nde fa halla o jippima tunusa ngo ndiɗo leydi waswasa tan e ngoɗo wuro o jippima ɗon sana tan hi e nden hitande fa ay gaza o findini al uluba ɓerɗe Tunisinaɓe min sijini e kaso assinati ngon wa kana laatinoma fi tunusa to ndiɗo le izzaka ñande Cheikh Tidiane ari ɗon nde ene wonno ɗon waliyu Allah goto ne wonno on waliyu bashara o weltiniri cheikhana ceerno men o weltiniri seydina Cheikh Tidiane bi hubbihi gilli Allah al aliyu to o wi an Cheikh Tidiane an mo jimi o ko neɗɗo mo Allah yiɗi an mo jimi ko neɗɗo mo Allah an mo jimo ko neɗɗo mo Allah yimde ko neɗɗo mo Allah o wiyete ko Aba Abdallah Muhammad ibnu Abdurrahman ceerno ko noon wiye wa kana laatinoma fi tunusa to ndiɗo leydi izzaka nde Cheikh Tidiane yetti ɗon ene wonno ɗon waliyu Allah goto on waliyu bashara o weltiniri seydina cheikhana ceerno men Cheikh Tidiane bi hubbihi gilli Allah ala aliyi towɗi gilli Allah towɗi o wi an de Allah ne yinma gilli towɗi tigi tigi bi hubbihi o gilli Allah wona gilli makko kanko ceerno kam ɗum kam ala ko nafata Cheikh Tidiane ko gilli bashara o weltiniri cheikhana ceerno men bi hubbihi e gilli Allah al aliyi towɗi o weltiniri ɗum seydina Cheikh Tidiane kaza biza basharahu lwali seydina Mahmoudul Kurdi wa huwa alladhi qala lahu laka ajal min alladhi lil qudbiya lahu amal nde seydina Cheikh Tidiane woni hitande e Tunisie nde o immiti o feewi Égypte nde o yetti o tawi ɗon ceerno ne wiye Mahmoudul Kurdi o koye seere makko jeeya simo hay sino artuyi makko o artat o wi kaza ko hono noon ne bisa e gilli Allah bisa e gilli Allah basharahu weltini ɗum seydina Cheikh Tidiane al waliyu Allah goto seyyidina ko home biyeteɗo Mahmoudul Kurdi o kadi weltiniri ɗum seydina Cheikh Tidiane o wi anta mahbubun indallahi fi dunia wal akhira an ka jiɗaɗo Allah to aduna e to laata anta mahbubun fi dunia wal seydina Cheikh Tidiane wi an kam min ayna laka zalika holto jittuɗa ɗum wonde Allah ne yiɗi faqala o wi minallahi ko Allah halni kam minallahi ko Allah halni kam wi min yiɗma kaza ko hono noon ne bisa e gilli Allah basharahu weltini ɗum seydina Cheikh Tidiane al waliyu Allah biyeteɗo seyyiduna ko homen Mahmoudul Kurdi o jeeya koye seeɗo seydina Cheikh Tidiane wa huwa alladhi ko o Mahmoudul Kurdi wa huwa alladhi ko o qala lahu o wiyani seydina Cheikh Tidiane o wi Cheikh Tidiane wallahi laka ene wodanma a jallu ko ɓuri min alladhi e ɗin martabaji lil qudbi ko ɓurbu dañanno ama dañi ko ɓuri ko ɓurbu o wi yalahu kawis Allah ko wodani seydina Cheikh Tidiane amalun e jortoji kawis ko wodanima e jortoji wa huwa alladhi ko o Mahmoudul
kurdi qala lahu o wiyani seydina cheikh laka ene wodanma a jallu ko ɓuri min alladi on martaba lil udbi mo udbu zamani dañanno an ma dañ martaba ko ɓuri ɓurbuza wiya lahu kawis allah ko wodani seydina cheikh amalun e jortoji sadakallah salatul fatih ما كان